an koye hakkude maɓɓe gonɗa ɓe kaɓata ko haare politique woto won haajuma sa are Oumar Doro Coumé ko poɗɗon waddude ko mbadde ɗum somi are emo kaɓata politique ko min poti waddude ko yomin mbaddu ɗum ko noon ñeeño sertata politique kono so tawi wonti min ko an Oumar Doro ɓurmi ɓadade o mi ɓadaki ɗum enen ndendi wuro ngo so tawi a haaɓe makko politique ma mi haɓade makko janggo e janggo so woodi ko surtout e politique e holno gardanmi makko ɗum ko facette goɗɗo mais ene parfois kadi ene waɗa kadi leader politique wiya so tawi haadi aɗa ɗo ara e galle he wonko mbaɗantumami sa yeehi to goɗɗo woto artuɗo ɗum ça arrive parfois kono min leader fof biɗomi noon mbiyatmi ko mi wonta artuɗo kono min koyngalam ala to beelami jahanmi min ko ɓurmi andude e yimɓe mo ɓurmi wondude ko Abdoulaye Daoud Houdy Adiara. Abdoulaye Daoud Diallo. On to jeeya? Bokke Diallo. Ah, Bokke, ok, d'accord. Directeur du cabinet président, ministre d'État. Ah, ok, d'accord, ok. On ɓurmi andude. Kadi nde wonno omo jogii auteur pulaagu ko woni ko omo jogii il est à la hauteur. mi meeɗa nande wonde e ñeeño o wi ɗum woto ya galle kaari walla woto haalde kaari meeɗa nande ɗum so sago ɗum woni neɗɗa quoi mi wonde e makko kanko Abdoulaye Daoud Houdy so tawi mi addanimo haala neɗɗo woyata ko sorde mon biro yaltu mbaɗa so haɗade haala neɗɗo o ñohata eyyi so haɗade haala neɗɗo quoi non mbiɗa yiya yimɓe ne gadda haalullaji yimɓe ok d'accord kanko Abdoulaye o wi ɗumenam non ça c'est du cinéma oto gaddane kam haala hay goto mi meeɗa nande ɗo wi kam amal labbo koyngal ma yo haad gallam ɗo walla yo haad biram ɗo ɓe mbaddanmi politique ɓe min oto yaatu mumen mi meeɗa nandumo yonon neɗɗo e aduna aɗa andi on il est à la hauteur ene heddi noon yimɓe fof gona gotum ɓe ko ƴoƴɓe Oumar andi ƴoyre ne itti ɓe ko fuyɓe ɓe so naate politique bonnana koye mumen e nder politique he ha bonora hen sabi kala ngabbuɗo soyen ɗum less way meeɗa tellade sabu less umino ɗum ko noon aduna o yaari alaaji tati nana e aduna he hay ɗi lupata woni holɗin ala porte ala traite ala mort ɗiɗo tati luppata e neɗɗo so tawi a liggima a heeɓi 65 ans ka jaho ala traite fa amma sa waɗi faute ɓe mbima ala porte so tawi Allah yiiɗi nawde balɗe ma e cukaku ma ɗum woni ala moro ɗiɗo ala tati mankata bon waktu men woni koye gasde hande so tawi na huccino dendagal population Sénégal kono ha tengti ɓe ganduɗa ko onon guurdi ko wiyete ko mana ko politicien ji hande noon siftinde bandiraɓe gonɗen ko ɗo en e Kolda eɗen tabarakallah machallah eɗen jaaduɗen koye e Aliou Dembourou ko on garduɗen ɗo en wawi annene won dalilaji goɗɗi gadduɗema ɗo en eywa so huccino dendagal wiyeteɓe ko leader uji manan Sénégal kono kadi ɓeɓe ganduɗa koye monde pulaar jeeya eywa aɗa jertina aɗa wassiyo eywa fodde hay sinno ɓe darima neɗɗo kam wawa huftidinde gueɗe kala hay sinno ɓe darima e yooɓe ɓeydu koɓe darto ko ɓe jeeƴo eɓe jogui sukaɓe wonɓe less ɓe jogui ɓe ɓe kañumen manan mbaɗino participer hay sinno ko seeɗa e haade mabɓe wonde holko wonata Oumar Doro Coumé leggal ko ɓooye ndiyam fof wonta norowa wattinde ko ñolde ni so renaki ouais ñeeñɓe men ene usta bon peut-être mbiya ɗo nan hay nane a ɗefino arde konngol ngol mais holko saabi exactement mbiya saabi ɗum ko yimɓe ɗem e goɗɗe ɗe ɓuuri wawde toppitade ñeeñɓe mumen e ɗemgal men ngal enen sabi o ene bonnani en ko heewi e mo sikki ko woni hen kay kono wona kamɓe fof kam non ko woni hen aduna hanki o yimɓe ne toppitino ñeeñɓe mumen ene pottuno ñeeñɓe mumen e koye mumen Oumar Doro Coumé ƴeew hoorema hannde mbaɗa affaire grand théâtre télé maɗe Winndere-tv aɗa waɗa inauguré Winndere-tv fa amma aɗa waɗa anniversaire Winndere-tv a heɓata feccere salo a heɓata est-ce que pourquoi mais toon pammami diyawno tama ho gasi ƴeew Oumar Doro Coumé ƴeewa hannde ɗemgal gongal wiya ne waɗa ɗo nokku muɗum walla ne waɗa hafiruji mum e nder grand théâtre ko ma watta rufde
ɗum majjude hoore mum waɗoɓe ɗum waɗanoɓe ɗum ñeñɓe mumen ɓe mbaɗir ɗum ko andude koye mumen ɓe mbaɗanta ɗum ñeñɓe mumen ɓe mbaɗi ɗum ko majjude koye mumen te minen ñeñɓe haalpulaar en amin pamɗina doole de trop e partout e ɗiɗo fannuji attention kalta ko télé ko kalta ɗo min haali ko télé kalta de min haali Oumar Doro woni famɗinede ñeñɓe julde tasko yonata hamin binde e liste ɗon ko batol liste onon an sa fini tan ministre goto dokkuma coɗɗa jawɗi ɗi d' accord jarani windede liste Oumar ayi neɗɗo fof ne titoro hono way neɗɗo way neɗɗo fof ne titoro laamɗo mum way surtout kadi sa yiyama tan wiyete ko laamɗo ma o an ala ko gaynuɗa caggal ma tawa an ala ko puɗɗiɗa tawa ala ko puɗɗiɗa en mbora min jetti Allah ɗum tan fen ɗum noon yoɓe mbattu haqqillaji e koye mabɓe moƴƴi ɓe mbatta haqqillaji e Fouta ɗo ɓe gimmi to moƴƴi par ce que andi wonno neɗɗo haaldata wodat no yiira kono neɗɗo pop ɗemgal fof ko sénégalais ɗemgal ɗemɗe gonɗe e sénégal ɗe mun hen fof ko sénégal najo ko bandiraɗo kadi sénégal fof rendi sénégal fof kadi jiidi sénégal fof ko hoore wotere kono noon moni fof ne jogui kotki mum ouais ma fof jogui ɗo hoori mo fof jogui jiya mo fof jogui tito fenade sa timo joni Dakar fona gallam paɗa gallam ay so won ko dañƴa ga haadema hokkude mi yomi naw gallam ko ma galle ma o hedda ma gallam hedda koy gongal lot fenade ko ɗum woni ko mbimami yoɓe ndento a nani dey lesɗude ñeñɓe mabɓe saabi dimaɗi konaɗi ɗi e konuji jahatunoɗi ɗi e mayɓe heddotonoɓe ɓe a nani dey ko ñeñɓe mabɓe gandaniɓe ɗum e asko mabɓe e lasli mabɓe e kala gueɗal ngal ɓe jogui e guese mabɓe jiire e guese mabɓe waalo koɓe peccottono e guenale kamɓe ndendi wasio ma faade e leydi ndi e élection ngaji payaɗi ɗi temps o gassi en tant que ɓiɗɗo leydi ndi d' abord kadi en tant que neɗɗo mo ganduɗa ko porteur de voix ko jahowo e kala nokkuji nano kala hande leydi ndi ene jiiɓi hakkude opposant o e pouvoir o tede ko opposant o woni pouvoir o aɗa yimɓe ɗiɗo jaltida e galle goto reedu wotru leegal gotal eywa oya faya pouvoir oya faya opposition deke firti e kamɓe wonɓe pouvoir ɓe wonɓe opposition ɓe fof ko neɗɗo goto ko jeɗɗe ɗe e ceertata so tawino hande a huccinno e clan opposant o aɗa wasio a huccinno e clan pouvoir aɗa wasio kamɓe fof aɗa waɗeɓe e wasio goto mo ganduɗa ko ɗum woni ɗo foti fayede e 2024 o holko wonata mbaynoroɗa min mbaynortomi ko gueɗe ɗiɗi mo holko mbiyata e Winndere-tv bok sa faye voilà e rango ma e Winndere-tv mami ero Winndere-tv a nani dey mbiɗa wasiyoɓe e gueɗe ɗiɗi addi dañal ko deejre jaam vraiment jaam addi dañal kala nde jiiɗa neɗɗo dañi ko jaam yamo ko kewɗo jaam ko haqqilanti leydi ndi mbiɗa wasiyoɓe yo yimɓe ɓe ndendu mbaɗa jaam wona e leydi he yimɓe mbasa beele nde kutoro gande mumen kutoro gueɗe mumen kono kala nde safanu waɗi hay hunde moƴƴani e leydi he yoɓe tinno kamɓe leader uji président de la république yoɓe mballu président e deejre yoɓe mballu président e liggey yoɓe mballu président e nangude yimɓe mumen yimɓe mabɓe yimɓe président kala ko fonno waɗandeɓe waɗaniɓe saabi so tawi président itti ministére de la république waɗi cuuɗi moon wiko yo toppito département moon minen département men toppiraka de département kanel toppiraka de ɗum woni ko jinmami haal toppiraka de jiɗi gandon ɗum min mi wiyani ne toppita mbimami ko so waɗama mi haalante tan mi wiyami en toppitaka de toppitaka kaw mi wiyami ko so waɗama Aliou Dembourou Lella ɓe toppita min ko ɓe toppitaki manan ko suuɗi e ko feeñi fof ɓe toppitaki min e ko feeñi ko population ko suuɗi ko minen ala fof koɓe toppiri Aliou Dembourou Lella nde waɗa député département Ranérou hande hayso hande o yalti o marqué ɗon apprenti kodde Demba Lella Samba en eyyi il a marqué ses apprentis hayso hande o yalti hayso hande woppi laamu makki il a marqué ses apprentis e temps makko est ce que a faami par ce que sa ari Ranérou ma yi ko waɗi réagir sa yeehi cuuɗi mabɓe ma yi ko waɗi réagir sa ara département he ma yi ko waɗi hen réagir ɗum ko marquude apprenti ji mum
e kadi hay hunde ala ko duumi kala ko jiiɗa wiyete ko meeɗi yette ko natti bon télé maɗe Winndere-tv no poɗɗa erade hen ko Abdoulaye Daouda Diallo hade am erade hen Abdoulaye Daouda Diallo walla goɗɗo e goɗɗo ko mbaɗɗa ɗo ko wona hoorema mbaɗanɗa ko dendagal ɓiɗɗo Fuutanke e ɓiɗɗo Sénégal jarama de saabi battande mum hay goto anda to ɗum wattinoyta est ce que ma yaha addu o fof tina ɗum te tina ɗum so Allah te aduna o fof tina ɗum so Allah jaaɓi saabi waɗira ko anniya a faami waɗira ko anniya waɗira ko golle waɗira ko siftinde neɗɗo ko foti wadde cuuɗi mumen ɗum télé maɗe ma jaaha mbaɗoy ɗum tawa an a tawaka saabi neɗɗo gollata pour tan ha tawe pour kañum gollata ko pour aduna woni haala men ka ɓoyani ko eyyi woni haala men ka ɓoyani ka gollanta ko aduna gollana leñol mum gollana asli mum gollana sukaɓe mum ko ɗum woni ko nanata ne wiye société ko baba ɗacci jibina ɓiɓɓe barkinɓe ɓiɓɓe ɓe calo bondu ɗum mbatta ɗum société taw moni hen fof ne heeɓa hen ko foti heɓde ko ɗum guerotomi e télé maɗe yo Allah nawru yeeso amin kadi mbiɗa andi ɗe jaraɗe yeeso aɗa andi ko waɗi so gonga ɓooyi so gonga ɓooyi tan Allah ne wela kala ko juuri ɓooyi Allah ne wela kono gonga ne tawa ɗon mbiɗa andi fitma ina rokkuma haalde kala ko jiɗɗa haalde ɗum mbiɗa andi fitma ne hokkuma ɗum kadi aduna o ƴeew sa ƴeewi gila e Ama Sampole en a ƴeewi arɗo Gumalo Samba Jam Dial Wali en a ƴeewi mana no Dudono Lagdior en a ƴeewi Birma Fatim Thioub en a ƴeewi Bour Sine en ko salare so dimo ala ko sali ala ko jaɓata neɗɗo ma wooda ko sali wooda ko jaɓi ɗon gonga a faami tama gasi wayno kay haɗa jaɓani erade mana ministre ma jaɓani erade Abdoulaye Daouda Fouti a jara ɗo min goni koye Winndere-tv Winndere-tv won ko Allah hokki ɗum saabi hay saɗa wiya neɗɗo walla aɗa wiya aduna mbiyata ko Winndere nde le monde ami attire Winndere-tv ha yesso ko lawol ko Winndere nde so tawi aɗa wiya Allah ko tagui ko mbiyata ko ha ƴeewe Winndere Allah nde ɗum noon so tawi a itti ko foti no télé ma a iddini ɗum Winndere-tv ɗum koye gueɗe Allah diftuɗa merci beaucoup kala ko refta e gueɗe Allah towat ɗum noon amin gueeri ɗo kala dendagal ɓiɗɗo Fuutanke gonɗo hunde yo watta télé he haqqille ala ko joguiɗen so wona ko ala ko mbawɗen fandinde so wona ko joguiɗen so tawi en joguima hunde noon ƴeewen no pandinirɗen ɗum woni fandinde hunde ko toppitade ɗum walla jomum en yaada hen ene waɗa hen émission ngaji ene haala hen ene adda hen sponsor uji ko ɗum woni toppitade gueɗal mum ha mawna sa toppitima gueɗal jananal ñande janɗa janggo janano o heɓa gueɗal muɗum nawato bandumen an gueɗal ma ngal wona yoolima Allah jarama yomin toppito Winndere-tv Abdoulaye Daouda en Mamadou Talla en président de la République Macky Sall en ɓe fof ne nodda e Winndere-tv ɗum noon Oumar tete pour kadi waɗama révélation goɗɗo ñande Macky Sall immi assemblée nationale komin adi rokkude ɓe émission en pulaar mum mbannomi invité ko Aliou Dembourou Lella deuxième mabɓe émission en pulaar ko Abdoulaye Daouda Diallo mbannomi invité gonga donc ɗum ɗon foof kadi voilà andi ɗum ɗon fof so renti koko mbimami nane ko voilà so tawi ƴiƴam rufi ko ɗaɗi jingata ouais surtout ça eyyi kala nde nanɗa ƴiƴam rufi andu ko ɗaɗi jingata ñen mum directeur am général PDG Mamadou Oumar Ndiaye directeur journal Le Témoin ko ɗi laabi ɗiɗi meɗmi teskade jiimi ko gommi e nder groupe o ko pop mi waɗa émission mi yaltami taw omo dari damal o wiya kam vraiment hande mi weltima e émission mbaɗɗa o ne mbammi invité Aliou Dembourou ene mbammi invité Abdoulaye Daouda Diallo ɗi deux émission mi wiide Mamadou Oumar Ndiaye ari min potta damal studio wiya kam vraiment émission ma hande mi weltimi hen noon Allah jarama Allah jarama est ce que ama Labo tiiɗa tinnu jeddi ngala tinnu jeddi ngala belane tiiɗa sa nani neɗɗo wiye tinnu ko tiiɗɗo mo tiiɗani wiyetake tinnu ça c'est vrai sa yiminen mbima ya tinnu ko ka tiiɗɗo
aɗa tiiɗe leñol he aɗa tiiɗa leñol ngol. Merci beaucoup. Non ɓeydu tiidde. Bandiraɓe jarama. wonno koɗo men hannde ko musidɗo men Amadou Labo Wagne oɗon gandi ko neɗɗo tabarakallah machallah neɗɗo moƴƴo neɗɗo laaɓɗo reedu kadi enen eɗen mbawi settade ɗum nde tawno en kawre makko e nokkuji kewɗi eɗen potta e makko e nder leydi ndi tawni wona tan e nder Dakaru ɗum noon en beltanimomo o jaɓani en hannde oɗo interview ɗo hen e nder Kolda mi wi on Winndere-tv ala ɗo jogorani yettade e dow leydi ndi ɓoyani komin gummi Sédhiou ɓoyani komin gummi Tamba ɓoyani komin gummi Bakel ɓoyani komin gummi Welingara hande hamin ɗo henna e nokku ene wiye Kolda bandiraɓe kala gantiɗe golle he min ñaguima yafuya nomin kewi wiide ni Winndere-tv ha yeeso ko lawol Allah jarama